ti Maroc Sénégal nawi alhaali o yeeso suudu winderiyankewo ñawirdu coftal ɓalli ma en gartu hen kadi e kuccidiral ngal ɓeɓe ganduɗa ko avocat ɓe fédération Sénégal mbaɗi toon to Paris lamorde France alkamesari faltini nde caggal ɗumen kal e kawri baras tengti RD Congo jogorɗo hawrude équipe Jamaïque ɗum ko gam hebde ticket sappo mbo Afrique men kal e ha joni ko yakra e RDC no wawa ɗum hebde men kal hunde fijoji JOJ woni pijirloji olympique sukaɓe ɗi Dakar hani jaɓɓade timmode ndeɗo hitande e baro o neni e wona e dow mum no hannirta ni to golle ɗe tolni ina wayno fedde tambidi ɗum nde waɗi kuccidiral e janiyankoɓe mbaɗi kadi jillu ha joni e nokkuji jaɓɓotoɗi fijo ngo men jofnir e sippiro eɗen gandi aletare nde pewɗen combat mawɗo dambiyen jaggodiral hakkude modulo joguiɗo hande rayi roi des arènes e mo ganduɗa ko Sa Thiès jogori wonde tedduɓe koni woni mbadi yewtere meɗen hande bisimilla moon to karallagal to ko Saran Doumbia caggal makko to ayawaji to ko Malang Sonko tedduɓe heeɗiɓe on calminama onon rewdiɓe min kadi e médiaji meɗen rendo on calminama on mbiyama bisimilla moon eɗen gonde haalirde nde no wowirne kala yontere ɗe banggam ñamoɗo Dieynaba Sow mi salminima Dieynaba sidi so a salmita min calmini dendagal heɗotoɓe daroɓe men kala ko noon Arouna Deme to banggam nanoɗo jaam ñalli ceerno Harouna jaam ñalle moon ceerno Oumar eɗen calmini kala hettiɓe en eɗen juuroɓe kalaɓe calmitima ha toon to Paris la France Yero Mangara mi salminima Yero mi salminima mi juurimama mi salminima e studio ɓe foof so ɗon kaɓa noon mbeɗa woɗɗi mi wawa mon sellude ko jangaɗo nan kam gilnani Dieynaba no toñma ɗo wonko jaranoɗa ɗo gilnani Dieynaba no toñma mi nantinma ɗum kam ɗum noon a salminama en calmini kadi heeɗiɓe men toon to Paris la France en kaali joni e gardini ndi eɗen gandi hande ko ɓuuri wawde yewtede e ɗe balɗe e ɗeɗo jonti kala guila ñande 17 nduɗo lewru ko ngal ɗo pellital ngal suudu ñawor gullitanɗi ndu confédération africaine de football ɗum woni ha joni CAF ɓami tawi kay koye bettere yimɓe hewɓe nde tawno noon hewɓe tinano ni on alhaali ne wona e dow mum woni ha joni tettude o raymo leydi Sénégal heɓno ñande 17 lewru goɓuru toon to dingiral Moulay Abdallah ngar raba hakkude Sénégal e Maroc ni wonno eɗen gandi en gartata e caɗele baɗnoɗe hen ɗe fitinaji ɗi ndi yano artuno eɗen gandi e pellital gadina ngal e ko siftinde on tan ko leydi Sénégal kay raymo gonɗinano Maroc wulliti ɗum noon woni ko ganduɗa ndun suudu ñaawi wi wonde ray o yo rutti ndinɗon leydi Maroc seydi Sénégal kayni wi ko loppet nantantaki ɗum nde tawno ɓe natini golleji e haareji fedde avocat ɓe tafama men gartu e ɗum ɗon fofo ɗum waɗi haade meɗen woɗɗoyde tan en jahat keɗoɗen jangtore e nde ganduɗa ha joni omo ganduɗa ko Moussa Oumar Bari tongini en ɗum ko yowti e ngal kuccidiral e janiyankoɓe ngal avocat ɓe fédération sénégalaise waɗi toon to Paris la France wonno keɗoɗen garten e kuccidiral mabɓe e janiyankoɓe ɓe awkaɓe daraniɓe Sénégal kaali hen ko heewi maître Seydou Diagne woni gardiɗo dental ngal awkaɓe nous avons 2 équipes internationales de défense e wi makko ko kippuji ɗiɗi awkaɓe ɓe tafi kippu goto ma darano kala ko fati e tuuma ngenari bondi ɗi Sénégal sikkiti kippu goɗɗo ma daro ha heɓa feere ngam ngal pellital ƴettegal wawa firtede e yeeso suudu ñawirdu windere coftal ɓalli ina wiye TAS. Alors le titre du Sénégal n'est pas retiré. e wi maître Seydou Diagne ha joni e ngal pellital ñawor iwgal to suudu CAF waɗaka hen wonde yo Sénégal ruttu desewal ngal kam e meeduji ha e kalisaji ɗi hebno je pense c'est clair o tengtini ɗon wonde kamɓe wullitande mabɓe nde ɓuuri toɗɗade ni ko pellitede arbitre o ƴettuno ha tabitina ray nawa wawa firtede ha pellital gongal ina ɓame hen ko ɗum kay ɓe jiiɗi firtude to yeeso TAS. Maintenant, que va faire le jury d'appel? Va-t-il changer? Maître Juan de Diosco Pérez ko avocat espagnol tawaɗo e daraniɓe Sénégal ɓe o holli homo jogui bettere mawde e ko waɗi ko ete homo humpa holno CAF jogori yaltirde e o alhaali. J'aimerais bien voir comment ils vont s'en sortir. alhaali o to yeeso TAS ina hani duumade lebbi jeenayyi jaggi lebbi 12 e wi maître Serge Witox avocat suisse kono iɗum wawi yawnede fawato noon ko yidde Sénégal CAF comme leydi Maroc. Soit mise en place, il faut que toutes les parties soient d'accord.
ma alay sago cengɗi ɗe fof o nanodire ɗum Harouna koye ma paami en nani e ko hewɓe ni e jandeji kewɗi ko garti e ɗo ɓe mbi wondi pellital ngal jury d'appel o ɓamini ngal pellital wiyani ni yo Sénégal ruttu ko ɓamino ko hewɓe paamani ko saabi so tawi ko ɗum wadde ko saabi wullitande nde Sénégal woni wadde toon to yestas caggal ruttindi raye e ruttindi meeduji kamɓe kalisaji tawaka hen eno maître Seydou Diagne en mbiri. Sa nani no haalde ni wayi hono kamɓe kaf koye mumen de mbi Sénégal wonde jury d'appel woyti do nodditeur o ko jaltini wonde e tottu Maroc kawgal ñande final o ɓe bindani wonde Sénégal sade capital ngal heɓtama Maroc tottama raaya o yoɓe tottu ɗum kubo e médaille e kalis gonnoɗo hen fof kono belɗum somaki nder yo so tawi wiyama jomum yo tottiti polgu tawde polgu ngu kay ɗen gueɗe e jadata hewɓe ina no gorodiri mbiyen e nden toɓɓere eyyi saabu soɓe mbi noon ɓe ponno windude ñawore windete leera ha yimɓe ganda ko mbiɗa kamɓe noon ɓe kaldirani noon saabu kamɓe décision moɓe ƴetti o ndeɓe ñawata nde ha heewi hen ɓe leernani kamɓe koyema ɓe laaɓani hakkillaji mabɓe sa laaɓani hakkille ma noon a wawa haalde so lawol wiyani saabu ko kayitaji darna sartiji no goodi ala ɗo ɓe mbawi nokkude e nder kayitaji sartiji kaf ɓe mbiya wonde trayo sade ɓe kepti ɓe totti Maroc kawgal dañi tati Sénégal dañani haydara ala de winda wonde rayo yo heɓte tottite Maroc so ɓe mbiya waɗe alay sago ɓe mbiya article tel wi noon on article wodani ɗum waɗi ɓe wiyede koɓe gaddi ko ala e ñawore e nder pentugol aduna foof ko hesdi ɓe gaddi sa addi hesdi noon nanna hen ha jeeya hen gadda hen annene lernirɗa soɓe lerniri noon ɓe mbiya Sénégal tottit ma Sénégal windu wiyaɓe ko kalne ham de winda e de fawda kuugal ngal darnaɗo wiya to henne fawi e kayitaji kaf walla e kayitaji FIFA saari ɗum wodani noon ɓe jaggu tan Sénégal hawama kono tottu kayit windude wonde e tottit rayo o Maroc ɓe bindani ɗum hani ɓe binduɗo ɓe ngala dalilu ɗo pawi kono e jeenam belaɗo faami ɗon saabu no am e woɓɓe hewɓe jaggi tan so tawi wiyama kaali rokkam polgu ngu nde tawno polgu ngu yadata koye raay o yaada e meeduji yarde e kaalisaji ɗi ina wayno alhaali on soomi nder kono no avocat ɓe mbirni eno Harouna fammaniri ni way kono alhaali ono manki laaɓde beela sikki ɗum ni ko tugnorgal ngal Sénégal wawi jaggitade tigui rigui gam heɓde gonga toon to yeeso tas walla ala to banggue goɗɗo o nde tawno ko ɗiɗo poɗodirta kamɓene ɓe keblano ɗum e kaf ha tengti e kaf ganda to hol koyngal ngal ɓe gamirta ko ɗum woni caɗele mabɓe oɗo saaha walla taw koɓe natɓe haaɓe keeɓi nder ɓe jiiɗi yaltude eɓe gande e koye mabɓe ko ɗum woni caɗele ɗe oɗo saaha ni toɓe jarata ɗo hen saabu a wawi widat heeɓa polgu a heɓani DSOL walla a heɓani ko yadata hen ko kamɓe noon ko ɗon ɓe tolni e oɗo saaha ni hen ɗum hollirta tan ko wasdeɓe wonde e gonga e oɗo saaha toɓe goni ɗo hen sa wi oɗo saaha ni Sénégal jaggi Sénégal ko adi ko foof ko polgu jogui wona coupe walla woni goɗɗum ko polgue hoore mum joyi kañum fooli e nder dinguiral ngal kamɓe soɓe gaari ɓe mbiya ɓe pooli logui sa heeɓi polga heɓani trophée heɓani nder wadde ala gartan wadde mbe sikki kamɓe ɓe jaggui ɗum tan ko wadde foɗodirde walla holludema ko min ɓurma addude jibre walla hollirde ko min gañima walla an ko tunwinde ko ganduɗa Sénégal heeɓi ɗum sabu aɗani he waɗi ɓe loggade ɗon article aji ɓe mbi kañɓe potti pour wiide Sénégal hawamadi haalta ko tourna wiyani final final ko coupe fawte wiya kañƴo fof ƴetti nawi kono ɓen kalta ko e nder tourna wiya article 82 mo mbiyata o wi si une équipe se retire waɗama forfait e nder tourna no leerni wi ho do pawta feɗenduma hoye tourna do noon ko final wona tourna ko final sade noon hay dara lawol wiyani toon sa wiyaɗa nanno toon hunde alay sago mbaɗa créé tuuba ho wiyete jurisprudence kamɓe no ɓe kuuli wadde jurisprudence o ɓe mbaɗi jurisprudence heɓtude kawgol ngol kono ɓe donki wadde jurisprudence wonde kala ha dañano hen yo watte hen ene gasa taw ko nden niɓɓeri saabi hande kadi windande nde kafe hoore mum ɓayyini e wiide ma gueɗe kewɗe laɓɓitini ha joni e nder dosgal kuuli nder nderiji mabɓe ɗe e gueɗe goɗɗi kewɗi ha joni tengtinde ndimago arbitrage na mbiyen ñawoɓe ɓe windande jutde nde gueɗe kewɗe coomi e mum ɓe ɓayyini hande gam kadi tengtinde alhaali nunɗal kaf kadi ɓeydo wawde rokkede teddugal yero mangara a yi jonde nde avocaɓe ɓe jooɗi toon garten kadi ha joni haala gokka ko Maroc woni jopade Sénégal hanki Sénégal fiji toon to France min garto e kawre cehilagal ɗe kono hollirde toon ray o e nder ngal dingral Stade de France
renaissance jibini kadi haala e wiyeede ñawori taƴama yo Sénégal routine alhaali ina haale jofani tas haalani Sénégal no hollira no weltoro oɗo alhaali guila e avocat ɓe kaali ko hay ko Sénégal waɗi ɗo ko anni hol yurnito ko mbaɗɗa hen. min cikkumi Sénégal ko woni wadde ko pour mettinde marocain ji ɗi mettina ka mettina ɓe ngannduɗaa jaadani e ko ɓe ngani ko d'Afrique hanki ko ɓe mbaɗi ko sa ɗaari ɓe piyi oɗo équipe ɗiɗi ɓe ɗoggi ɓe ɗiɗi ɓeeɗa nannande haydara ɓe mbi ɓe ɗoggi ɗiɗi woni ɓe ƴetti coupe d'Afrique laabi ɗiɗi ɗum tawi ɓe mbaɗi étoile uji maɓɓe ɗiɗi koode ɗiɗi e mayoji maɓɓe ko coupe ko CAF addi ɗum so tawino CAF waɗani ko waɗi ko ko heewi ko caggal fof heɓata sa ndaari ni e réseaux sociaux ji ɗi hannde ndar fettoɓe Maroc ɓe ngannduɗaa hila ɓe mbiya kamɓe gañi a yaani hay gooto maɓɓe waɗi e réseau social wi ko minen gañi weltum heen hanki ko Pape Gueye yaltini ko wi ko minen gañi ko minen goni champion d'Afrique mbiɗa marocain ji tawi bari en njiri ne mbaɗa ɗum retweete ne mbiyen aɓe belti heen hannde aɓen ƴatte marocain ji ɗi gila subaka haa jooni nen ƴettoɓe nandi neɗɗo so tawi ka mbiyaɗo ar am wango ne moƴƴi jogoɗa koyɗe ɗiɗi mais so tawi a ala koyɗe ɗiɗi mbiɗaɗo ama wango aɗa yiɗi amirde ko juuɗe ma ɓoyata sa naate e ɗumen ɗum tan a ɓoyata ewa ha joni waktuji ɗi no dogo dartaki en jokkat en kaali joni haal Patrice Motsepe hannde o waɗi kuccidiral jandiyankoɓe toon to Caire la mort d'Égypte o haali e gueɗi kewɗi guila e folitiroji garoji ha e folitiro kan fanga ardi kono kadi o namdinoma namdal ko fati oɗo alhaali mo gonɗen e dow mum woodi ko jaabi hen kanko Patrice Motsepe keɗɗuɗen mo garten. Morocco is appealing. We are very clear in our... Maroc waɗi wullitande kono minen yiyande men ko yowiti e alhaali sariya o ina laaɓi ete min andina on nde Augustin Senghor noddimi nde mi tinano ni pellital ngal sabu eɓe gandi mi hanani ɓurnede hay goto ko ñawetenoɓe ɓe gadato tintinede caggal ɗum kemmi kabaru o ummorde e mabɓe kamɓe ɓe ñawore nde tuɗɗinoɓe mi tinano pellital ngal hade Senghor noddudemi mi andano ni e on saha hol yimɓe tawaɓe nde pellital ngal ɓametende wadde wodinimi tan ko hormade golle baɗeteɗe ɗe mbeɗe wawi wiide noon mi heeɓi bettere nde nanmi mejaji ina mbiya wonde hoorejo CAF ina yaadi ñawore ƴetane nde mbeɗe hormi ngal pellital joni noon pellital ngal tas wawi ƴettude hen fof kadi mamin hormo ngal e golle ɗemin golliɗe fof e di duuɓi joyi paltiɗi min jaɓata ndono amen ina tun wine ummorde e FIFA walla fedde wawne wonne fof ɗum meɗata wonde abada meɗata wonde kadi amin jingana leydi e dow leydi gondi more favorably than any other one. Never going to happen. Patrice Motsepe horejo CAF haruno ɓe meɗata jingande leydi e dow leydi gondi ɓe jaɓata golle ɗe CAF waɗi e ɗi duuɓi joyi cakkitiɗi fof ina tunune wona immorde FIFA wona immorde fedde wawde wonde fof ombo wawi jaɓanede ɗin ɗon konngudi kanko Patrice Motsepe ete e wiide kadi ngal ɗo pellital ngal ƴettigal ombo hormingal ko ngal nunɗugal so tawi tasɓami pellital gongal kadi ko kormotoɗo ngal tan e o haali kadi haala makko yidde wadde jillo e Sénégal to Maroc Harouna gaɗimi jaggude fof tan kanko ho hakkunde o haalto ho e ho watta ho no worodiri no feewi sabu ho holliri ho jiida e ho haalto ho hollirto wonde kanko wondo heedi hay fo jiipawi hen guitim men ɗum noon jarani mo wiya o mo yedda wonde o wona ala ɗo o heediri banggue omo jaggani Maroko kanko walla Infantino so wi FIFA ne heeɗani FIFA fedde nde heeɗani kono président FIFA woni Infantino mo kañum ko heedi banggue wondi hoye Maroc suurani kanko Motsepe o heedi ha banggue hay sinno kaf fof rewane makko ne kanko sa ardinama a holliri won gueɗe ha yimɓe jaggi wonde kedda sa darima aɗa haala wiya wonde min keeɗani hen no kuyimbaji jaɓantama ho wiyoma ara Sénégal o aɗa andi kal président ka fof no gara Sénégal nde watta campagne pour wotanede mo ardonde o ari ɗo kono hande Augustin Senghor en goppantamo lawol e jillu makko Sénégal e ngol welta sabu gueɗe ɗiɗi woodi o ara addimo ho mbete omo ko wiite tuubo ho mbiya waɗa kalma ho funtodira e Sénégal ndeeje ha yanta men yana men taw kamɓe ben les mbaɗa ho mbatta woni goo ɗiɗaɓo ɓe addamo Sénégal
wonde arde jabde wonde won ho waɗi wona lawol won ɗum waɗi ala hen ho welata mi yilluma ko Sénégal ngol do welta te mboɗo sikki tan Sénégal en fof jaabi hande ho woni he wi tuuba ho mbiyata il n'est pas l'envie ni wo bisimilla makko o dañta ɗum ɗo so ari ndi leydi sabu yimɓe ɓe no mettena omo faydu en mette ɗe ganduɗa hande hay sinno jabanima o ari jaɓɓimama e fof ne perde mumen no muuse ki ganduɗa won dañet yarata no wona ha wiite tan somo wawi yo fa bangue goɗɗo sabu Sénégal hande to heedi tasto ha dañto toon décision ho pour en ɗum kanko haala makko kono Dieynaba no wayi wadi fof ko gardiɗo kaf ko garo so ari hayso tawi Harouna wi wona bisimilla ma mbo wowno dañde o waɗata walla o addane maaro liɗɗi wel kono Sénégal naaɓe kewi bismorade ni ko kanɗo arde ete ko so haali kadi ko kanɗo heeɗede ma taw endi ko mbiyata ko so guppa o ani tuuta e juuɗe muɗum kanko ɗono tolni oɗo saaha ni henne arde kam hay goto wawa uddandemo keerol wiya arata bisimilla ma koko mawɗo kaf noon arade ɗo bisimilla mo nan noon o wawata ɗum nantude so wiyamo ara noon hay goto darata koye aéroport wiyamo a natta leydi ndi hay goto ɗum ta ko wawi wonde foof Sénégal ko leydi ndi ganduɗa ene wawi koɗo ko mbawɗa wonde foof wadde so ari omo wawi arde kono wayata no wayatno ni hankkadi soofi ha paari hakkude makko e Sénégal koko soofi ha paari wonta yottude wonta fewtude kono kanko yero o Mangara eɗen jopombo kono e nder haal makko hande o wi ko nde Augustin Senghor no dimbo tini alhaali o yimɓe mbawi tugnade tan eko guuɗi e ɗiwo sakti ete wondi o ala hay traitement faveur goto jafɗon e francinkore nde ko fof ko leldude leldare ajjundi ko waɗate ko waɗa ko e nunɗal foɗɓe ɗum wadde ɓe mbaɗi ɗum ɗon way ɗum jabnede kanko Patrice Motsepe ete ko Sénégal yiɗi wadde to tas sikki maɗa Yero Mangara ɗo ɗum wattinta aɗa andi o haalani gonga mawɗo noon aka fini kono o haalani gonga kala ko waɗa e nder kaf o tini aɗa andi mawɗo gonnoɗo ɗon gardinoɗo ñawoɓe ɓe jury appel kañum no itta fawa to riwama waɗi joni lewru mi sikki kanko yimɓeɓe kalde e makko hay min mi haalde o wi kala ko waɗa nder toon Motsepe addi ɗum kañum ne tini ne waɗi fof kono hande so ari o wi kanko o tinani o anda no haalde Augustin Senghor kanko o gomani ɗum min mi sikko tan o haalani gonga hande noon o andi Sénégal wona leydi nde ganduɗa ne jaɓa ne fawe ko ganduɗa wona lawol ɓe jaɓa ɗum ɓe jaɓata jarama joni noon ne moƴƴi o ara o anda o juumi neɗɗo noon juumat so yafnima yo yaafe joni noon yimɓe pada tas ara ñaawa yimɓe ganda holno haale o leldiri ko noon mais mi sikku tan ɗum ɗo kam ma bonnu ko ganduɗa e football Afrique wonta fewde hakkude Sénégal e Maroc ni sa renaki jiiɓo to jiiɓori waɗi ha yaani ɓe beldata ma ɓe beldoy ono wota wade no wano a jarama Yero Mangara onon ni fof on jarama e nden ɗon toɓɓere nden tan no yono no kewi wiide ni e yewtere nde nde tawno ko toɓɓere yardetede a tawi no fewi e ɗeɗo balɗe kono en kalani ɗum e gardini nde fijoji juge nde tawno ko kew mawɗo kadi winderiyankew mbaɗo gulet e Afrique mbo Sénégal jaɓɓoto e timmode nde hitande lewru sappo ɓuuru jaggue lewru sappo e goho ɓuuru woni juge 2026 ɓeɓe ganduɗa ko joguiɓe juɓɓudi ndi mbaɗi kuccodiral e janiyankoɓe ñande alkamesare faltini nde keɗoɗen e jangtore nde Aïcha Sow waɗani en garten goomu halfinago yuɓɓingol fijoji olympique sukaɓe ɗi Dakar hitande 2026 waɗi jonde balɗe ɗiɗi ɗo e Dakar e tawtorede hooreɓe pijirloji olympique windere caggal nde jonde goomu ngu yuɓɓini alkamisa hanki kuccodiral e jayndiyankoɓe gam wadde tonngol golle ɗe Mamadou Diagna Ndiaye woni hoorejo goomu olympique Sénégal aujourd'hui on frise les capanɗe jeenayyi e jeegom e nder temedere wel golle ɗe gasi ma ujunnaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi atleteɓe iwɓe leyɗe temedde ɗiɗi e jeeɗiɗi tawtore ɗi fijoji duuɓi mabɓe ko hakkude 14 jaggi 16 pijirluji ɗi juɓɓinte ko e nokkuji jeetati ceertuɗi et puis il y a 8 sites de compétition et de festivités Christophe Doubi ko kalfinaɗo pijirloji JO windere o holli o yonama golle ɗe o yiiri yitere makko surtout de la fierté parce ko faaro mo joguimi hen so en mbawi yiide ɗi nokkuji ɗi ganduɗa ina wayno maadi mumen gasi wano Tour de l'Off walla dingiral Iba Mar Diop e o saaha mo balɗe 119 keddi e fuɗɗugol fijoji ɗi mbeɗo wiya on tan mamin kotir jogade fimde e hoolare wonde golle ɗe moƴƴi kono noon kadi weltorade softede yaadude hende sur l'enthousiasme que l'on sent aujourd'hui jillu lewlewnu ndu hono flamme olympique o ma waɗe e dawe capantati sukaɓe ujunnaji ɗiɗi goni rondotoɓe lewlewnu ndu
sukaɓe 30 e yarlitiɓe ujunaji 2 pindinama e fayidagal olympique ko lanandi wo ko heeriga yahata ha Athènes leydi Grèce ngam addoyde on flamme olympique e wi Mamadou Diagne Ndiaye. Aisha Sow a jarama. Arunu Dem, Mamadou Diagne Ndiaye en Ibrahima Wade en e ɓeɗo arannoɓe feeyo ɓe mbaɗi ngal kuccidiral janiyankoɓe ɓe deñi hakkillaji wonde golle gonɗe waɗede nokkuji ɗo alhaali o watte fof e oɗo saaha so gasani famɗi ko heddi hen. Sénégal jaɓɓuta ko famɗani kulhuli ina joga hen kono bel hoolari woodi Haruna. e caggal nde lelti seeɗa no feewi sabu nde laamu change nde heewi hen dartinoma hande hamde yimɓe tolniɗo sa yinoɓe liggorto ni e laamu ngu jaaɓi yaltinde kopporeje dartinanode ha waɗi no woodi tardi hen hande ɗe wawi yahorede hakkunde to e nde wiyande do e lewru walla lebbi ɗiɗi no mbiri ni no yahora ligguey no yawi seeɗa no yawi no feewi sa yi tan sa yi to no ƴeewi tan ɓe mbaɗi média tour Dieynabo hewɓe e tawaki hen kono jii a yawaji ɗi e télévision ngaji e ko nandi hen woni golle ɗe no Haruna ni famɗi ko heddi ɓe mbi yettima 96 e kala temedere woni hen ni joofi to banggue goɗɗo koto batte athlète ɓe jaɓɓadi no moƴƴi hebde médaille uji kadi ɓuuri e beele Sénégal ina heblini ɗon e yiyande maɗa. ɗon de kam ko ɗon woni to ɓuuri hulede ɗo sabu hande oɗo saaha ni to banggue athlète ɓe ha teng to banggue sukaɓe hunde en ɗeston ngakkirde sinno koto banggue mawɓe seeɗa ni no waɗi hebloji fof kono banggue sukaɓe ɓe duuɓi 14 jaggi 16 en ɗesi ngakkude to banggue heblo ngo noon min ito dumunnaji mi gollodirino e mabɓe yaade nokkuji ɗi wadde voix ɗi mbaɗatno nden ngakkuno seeɗa mi joguino hen kulhuli no fewi kono ɗiɗo dumunnaji jiimi image uji ɗi fof mi hakkillam deƴƴi hen kono min to banggue tan to ƴeewomi ngakki seeɗa ɗon to banggue bayyingol ngol to banggue kabaruji ɗi hunde mbeɗa sikkine ne ngakki seeɗa guila ɓesguji ɗi ganda saabu ko hunde nde ganduɗa ko mawde ngol adi e Afrique wadde hunde ganduɗa foti ɓesguji ɗi fof poti ɗum andude communication jaggumen ngakki seeɗa eɓe namnam ngal lamdal e ngal kuccidiral ngal tawtorene ɗen eɓe mbi tan ko ne heddi kadi saaha mum nde tawno wonno hunde yawirta fuɗɗade yimɓeɓe ne mbawi tampude walla kaste ko ɗum Mamadou Diagne Ndiaye jaabi kono sikki ala ko ɗum darde mawde ɗum ɗon namni yeroma garami ɗawete konngol e nden ɗon toɓɓere kono ko an idortomi e ko paaɗen e joni ko eywa yeroma gara sa nani ɗi bawɗi koreji men serraɓe ɓe ganda ko wonko feewa aswere alet garo e oɗo saaha ni ma taw arène national ne heewi teppi yimɓe ko combat royal nde tawno ko modulo eɗen gandi jogui ha joni rayi o ombo sippodira emo ganduɗa kayni wona ñeeh ñebbe no heewitani woni Sa Thiès no jiirɗa ngal ɗo kawral ngal ganduɗa hikka ne jogui gueɗal gongal Canal Plus en fo naati hen e ƴettude ɗum yaltinde ɗum ɓayyinde ɗum kadi no hannirta ni wona combat tokoso yero wona combat tokoso sari standari hande yimɓe ɓe jiɗi ko yaltinde lambo ha wasa wonde tan sport mo ganduɗa Sénégal tan watte ɗum say canal naati hen onon RFI on naati hen o dimanche garowo ko kañum kalno toon mondial sport média ji mawɗi ɗi foof nen ɗumen nen kaala hen kono noon sa daari o modulo wawa mawnum Sa Thiès lippma laabi ɗiɗi Sa Thiès ara lippma nden ko ɗon kibaro woni ko arede woɗon hunde weɓata mbeɗa andi kam ɗo e tabal ngal kam sikki ala ɗo woni ɗo ko Parcelles naaɓe hakkude Aron e Yero ko Guédiawaye e Parcelles minen Pikine naaɓe min goni koye hakkude onon gonno ko yebde onon gonno ko yebde onon koreji ëmma sende minen mbawi ɓe noon minen mbawi Parcelles naaɓe eywa Harouna no jiirɗa e seconde aji sappo tan yewtere men gadi paɗen ha dimanche tan woto sikki tan ma wel aduna foof ma yi ko hesti a yiyano e andana Sénégal heɓin mbawi wiɗi kewiɗi e modulo ni yawrani suku kono bel Sa Thiès kam Dieynabo haalali o mata jogiraɓe wallaɓe de min cuusa modulo e koreji muɗum onon kam oɗon molno modulo Allah eywa ɗum noon yo Allah faabo combat o ko yontere arori tedduɓe yewtere meɗen gati alaɓe ɗo kaddaten sana dumbiyane Malang Sonko on jarama tedduɓe ha yontere fande sogeno haaji